Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lotake be tinnoje meɗen. Hande bo en lotake hande ma tinnore ne gaɗen tinnet ɗum toujours ko larani hala WhatsApp. En gaɗi vidéo salingol hesi Kenya ko larani hala WhatsApp en tindini kujeji fere en biɗi ɗuɗɓe nder naftiro be WhatsApp andana ɗum warete. Mi lari vidéo mai ngol fottani ɗuɗɓe nder moɗon ɗuɗɓe sewrake be vidéo mai ɗo ɓe mbi bo ɓe ɗo mari haje min continue waddango en sin dede tindinoje fere fere kujeji gaɗeteɗi e WhatsApp ɗi himɓe anda. Dalila mai ɗo min non bo nane ma ko marɗon haje fu kanjum min gaɗanta en. Dalila mai hande bo min cufti kuje fere ko watta 3 yahugo 4 de ɗuɗɓe nder naftiroɓe be WhatsApp anda kujeji men no ɗi garete. Min mbi accu amin gara min kolla en tindinore mai ɗo heɓa ɗum ɓura hoytinango en. Ngam mai ɗo banta min toroto on ko nde to min gaɗi vidéo ɗo to ngol fottani on kabde partage lien magol heɓa himɓe ɗuɗɓe ndara ngol holla min ngol fottani on gaɗana ngol like bo e dede commentary. Nder seɗɗa kujeji ɗi min gaddi min tinna en hande ɗum dede ko larani hala reɓango himɓe jur kuje nder wakkati hore en andi jotta ɓurata reɓango himɓe kuje 5 dede ha nder WhatsApp maɗa. Exemple man ɗoni misalu isin fajira to waɗi ko nyande jumɓare a yiɗi a yerɓana himɓe sannuɓe jumɓare ko e ko nandi be majum, ko isin a sanjino WhatsApp a lorti WhatsApp maɗa nga waɗi nga kesa a yiɗi a wolwana himɓe maɗa ɓe pat warta sei to a lordi a tokkiti kala goto fu a yerɓani ɗum salam salam salam. Ɗo to a yiɗi ɓe pat maɓɓe a hawrai ɓe a wara a yerɓana ɓe pat maɓɓe sei message mai ɗo ɗum yahana ɓe. Mi tammi on pami isin majum be koyɗum dede ɗum ɓedda hoytinango en. Isin tindinoje mai ɗo min garta min tindinen isin to aɗo seka WhatsApp maɗa pirati WhatsApp maɗa lawol ngol tokkata a lara dede WhatsApp maɗa piratina ko pirataka e ko nandi be majum ni. Isin yake fere ɗuɗɓe nder moɗon to goɗɗo wiyam WhatsApp mai mari probléme nga waɗi kaza nga wattini kaza to min ƴami ɗum WhatsApp wa maɗa man kam ɗum gai WhatsApp naftirta ɗuɗɓe nder meɗen ma to ƴami ɗum GB WhatsApp kam ɗum GB WhatsApp simple na ko ɗum pro yimɓe fere anda ko sendidir ɗum anda no yata larira ko ɗum messenger kam qualité toy e ko nandi be majum ko yo WhatsApp ko WhatsApp FM ko nandi be majum ni ɗuɗɓe anda no yata darira ɗum sai tawa ɗum sargi yake fere to ngam meɗo min kollai on lawol ngol tokkoto jahon daron isin dede tindinoje ɗe maɗe pat maje heɓa ɗum ɓura hoytinango en heɓa anden kala ko saloto e WhatsApp ji meɗen fu. Mi tammi on pami mi tammi on tindinoje dede tilimde ngam mai ɗo gatane vidéo mai ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare heɓa pamon dede no ɗum tammi salorago. Non dede ko larani hala ƴamiɗi ƴameten ɗamiɗi sagafa mbiɗen ɗuɗɓe nder moɗo ɗo wona miɗon bolwana min mbiya dede ƴami mai ɗo ɗiɗon ballito ɗiɗo siftinoraɓe kujeji fere ɗiɓe gejjutuno ko ɗiɓe shekaino e ko nandi be majum ɗo ɗum ɗo ɓeddana ɓe bo andugo kujeji goɗɗi ɗiɓe andano. Non min bo ka fottani en wi'ugo dede nde on mbi hani mi continue waddango en isin ƴami man ɗon. Dalila man hande bo min gaddani en ƴamol fere dede ƴamol ngol min gaddani en hande min giɗi min ƴama en biyeteɗo Antonio Guterres lattiɗo secrétaire général des Nations Unies mana oni ardaniɗo kawtal mai ɗo ɗum goɗɗo lesdi toye hakkunde lesɗe tati ɗo. Arande man ma numéro 1 États-Unis d'Amérique, deuxième man bo Éthiopie, troisième mai bo Portugal. Hakkunde lesɗe tati ɗo États-Unis ko Éthiopie ko Portugal biyeteɗo Antonio Guterres ardaniɗo dede secrétaire général des Nations Unies lattiɗo hanko woni secrétaire général kadi miɗi wigo des Nations Unies ɗum goɗɗo lesdi ndiyeri hakkunde nder lesɗe tati ɗe limtuɗen. Ngam mai ɗo anduɗo fu windan en les babal commentary on mo anda bo fonda heftugo yeto nangiɗo ɗum composition ɓe gaɗanenoma kam a heftan na heftata. Ngam mai ɗo fonde ko a anda fondu tan softu nder ɓe mai tato ɗo a holla min ɗum wane min gi'a a heftai ko a heftayi. Non mai ɗo fottana min ngam ɓurna fu to min gaɗi min gi'a woɓɓe fere ɗo kefta woɓɓe fere bo keftata. Non mai ɗo ɓedda dede fottango min gi'a lallai ashe ko goɗɗo anda fu o fondai sa'a mako o yi'a o heftan o heftayi. Non mai ɗo wayi to a heftayi hande jango bo a tammi heftugo. Ni tammi on pami sakiraɓe ngam mai ɗo min ɗo ndeni commentary ji moɗon. Ngam mai ɗo mi tammi en gejjitayi dede tindinoje ɗe mbinoɗe en tindinai ko larani hala WhatsApp. Ngam mai ɗo ta en bonne wakkati en dille nder tindinore mai ɗo gi'en dede no ɗum tammi salorago. Yawwa arande man ɗoni sakiraɓe to en gari en nasta nder WhatsApp meɗen misalu man banni nda WhatsApp am ɓawo mi nasti nder WhatsApp am maɓɓitake. Yawwa WhatsApp mai ɗo ça dépend dede nde WhatsApp naftirta fu. Nda WhatsApp ɗum WhatsApp wa GB mi naftirta amma tinnore mai ɗo nde ɗo waɗa dede kala ha WhatsApp ji fu ngam ɓurna fu to mi inni GB WhatsApp ɗo kaɗo hulna yimɓe fere mi wi'a to minon ɓe naftirta be GB WhatsApp bo no min garata kay ko nandi be majum. Ngam mai ɗo ɗum ɗo waɗa dede ha kala WhatsApp ji moɗon fu amma yedde ko mai ɗo mi yiɗi mi ɓedda hokkugo ɗum yal sakiraɓe ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ngeɓana min message ji ha min keɓa yake fere min jabo message mu'en ɗiɗo ɗuɗa
duuda yake fere message mai do ha min keba min kebata min jabo message mai fu jotta do ni mi do mari message dudbe nder modon message di mi heba mi laari mi tammi to ndare no mi maran message mai do message ko wata temere joy be hunde fere de message modon be fere on gen yake fere mi do connecti on boloni mi jabaki on message mai do di duudu enen bo mi do mati non min pudditi yago école jotta to ko de école diga fajira hedde ko warta hakiki de burna fu jemmon mi wata wakkati ni mi laarata message modon e mi fotay bo mi laari di message modon on pat modon message ba temere joy mi on pat mi laari di mi jabaki on mi herbani on ko mardon haaje ngam do to wolwani min ayi min dara message mara ko min keba min jabi ma do ngam do min do ko ke mu yalta berno ni tammi pamani am sakirabe ngam medo en fudda tinnoje meden tinnore ne binen arandere ndi tindin tan hande dum ko larani to ayda yerwana himbe kuje jur en andi whatsapp ji mai jotta ko habe gb whatsapp fu be itti option je yerbango himbe kuje jurdo himbe jurdo a hawra yerbana be hunde de gotel lo be itti option man do to amari ngada amari haje hangerwana himbe jur exemple ko hosan photo de dengol sannube jumbaara e ko nandi be majum ko wadana godo barkada sallah ko nandi be majum tan mi pami sen kujeji man do na sai to dari a tokkita do yerbana godo goto to amari haje do a waran de nda ha alama to bon taton ko didi tati sade pande banga naftira a wara mema do majum banni bawta memi do majum waddani ma banni si a wara de nda ha do be windi nouvelle division mi tammi on dari ha chatol de to naftira be gb warta madum chatol joyable mi tammi ça dépend de warta banga naftira kala warta fu mari dum ta wara nata do majum banni bawta wari anati do majum jotta mi tammi on dari nda contact jam waddani am contact jam do to laari boddum ayan nombre contact himbe be marla be pan mabbe e ko non jibe majum je a wawata sélectionna ha a wara kuje do man do to jotta sei mi suftanter be ma don moy be mi foti mi sélectionna mi suftan himbe be mari haje to mi yidima mi sufta inde mi wawan mi winda inde goddo mi mari haje mi sufta wane be wane mi dier bangolum exemple man mi sufta banni mi sufta himbeji de be mari haje yerbango message mado mabo accu ami sélection tan himbeji juru sei de on mi yerbani message fu sei wada munyal na be habbere mi wari kakadin misalu banni a sufta himbe ko dum himbe no marra haje misalu mi tammi on dari mi sufta haccu mi sufta himbe ko wata burata jo heba tabbiti non ko buri jo dum wawan no yerba alaari mi sufti himbeji dudbe to mi sufti banni sei mi wara saragal dungam nyamol les ha kungel bleu verte do hala ma wadi guddo sei mi wara mi mema do majum banni bawto mi memi do majum déjà alaari dum waddani am 14 himbe mi sufti mi tammi alaari to mi yidi mi wawan mi mema do majum do to memi do majum do mi wawan mi wara mi winda inde fu mi wawan mi wara mi winda inde groupe man kaza kaza ko nandi be majum mi winda inde groupe man do exemple c'est comme si dum groupe on amanna dum groupe mi wawan mi winda inde maga to mi windi inde maga mi timmini sei mi yerba message to mi yidi jotta to mi hosayno do ni mi yerba hunde fere mi yerba ko salam alaikum misalu mi winna assalamu alaikum banni mi yerba to mi yerbi message mai do dum yahana be par mabbe himbe sappo na be mi sélectionné ko dum himbe no a wawa a sélectionna mi tammi on pami ko dum himbe no a wawa a sélectionna mi wawan mi yerba do assalamu alaikum banni wato mi yerbi message mai banni mi tammi on dari message mai dum dilli to jotta dum yahani himbeji man be par mabbe ko a wurto ton jotta misalu mi wurto ton da whatsapp am do to mi warayno mi nasta ha de no be kuje do mai do nda kuje do mai nangelo mi tammi on da dingel to mi warano mi nasta do majum banni mi warano mi mema do majum do dum waddana am da himbeji be mi sélectionné mi yerwani message mai nda dum do mi tammi on dari da himbeji man be pan mabbe to do on lawol ko ngol tokkata yerwana mes himbeji jur message nder wakkati da warana sai to tokkiti a yerwani dede kala goddo fu a yerbana o alora windana o alora windana do non mai do dum wonnante wakkati do dum tindinore dede arandere nde mi wi'a cuhani mi tindina en tinnore didabre dum dede ko larani hala to ado seka be pirati warsa marana ko be piratai to do seka warsa mara e pirati na ko dum wona e pirati to mari haje ma larugo dum do a waran a mema nda do ha alama didi tati di ma bo to on taton bawta memi do makon se a wara a mema de nda ha be windi whatsapp web ha chatol avant chatol jego bol mi wigo whatsapp web se a wara mema do majum to wada memi do majum banni to a tawi dum waddani ma camera banni a laari ba dum waddani am camera dum dabita filmugo sai diki whatsapp am wona pirate ma bo dum waddone ma ayiya dum dabbita scanugo ayiya dum waddone ma wada okay to a memi do okay mai ayiya dum waddani ma camera sai diki whatsapp ma da wona dede pirate amanno to whatsapp ma da do pirate to whatsapp ma da do pirate do ayiyan be gaddani ma kuje do fere banta alama google chrome dubbe ngad mede andi google chrome ayiyan alama ça veut dire que adresse mail fere connecté ayiyan bindi fere bindi man do am bleu ça veut dire que adresse mail fere connecté be gaddante a wawana déconnecter dum ha ko salino min gadino sin vidéo may do on mo larano vidéo may fu larto der vidéo jengol Placo TV on ngi min gadi vidéo may do titre magol lo windi comment savoir si votre WhatsApp est piraté ou pas to a dabbiti ayan wadante vidéo may do ala reedi tinore may do na famata to WhatsApp mara pirate ko wona ay pirate dubbe nder modo sinkana mi wiami min kam mi laari hunde fere ha WhatsApp am fama e banta c'est comme si be pirate WhatsApp am ko nandi be majum to don lawol ko ngol tokkata a wara a laara dum
sai tinnore meden tatabre nde biiden dum ko larani to amari haaje famugo WhatsApp nga naftirta dum qualité WhatsApp dume burna fu mido jamo yake fere to jami goddo fere dum WhatsApp nga naftirta sai goddo jami mido naftira be GB WhatsApp to jami o GB WhatsApp kam simple na ko pro sai taw anda ko Messenger to jami mo Messenger kam qualité to ko dum business wobbe kam anda ma dum sendindiri WhatsApp Messenger ko business ko GB ko yo ko WhatsApp plus ko WhatsApp for ko WhatsApp FM handi WhatsApp jidi dudi joni to min jami goddo ni to wi'am WhatsApp am bari problem to jami dum WhatsApp nga naftirta sai taw jami hanko ka anda sai o firma logo maga taw herbanami ngam logo tan bo atami hefta sai to andi inde maga e to an ayidi andugo inde maga lawol ngol tokkata ya hefta inde maga man do to mari haaje majum kanjum ma awaran alama didi tati di mai do awara memma do maji banni bawta memi do maji no waddani ma banni do sai war habe windi parametre ha chato ragarewol bawta memi do parametre no waddani ma banni sai dir to les do nda ha chato ngol hami wadana en dede alama majum tammi on dari nda do ha wadani alama do sai wara mema do majum banni bawta memi do majum no waddani ma do sai wara de nda be windi info de l'application sai wara mema do majum banni bawta memi do majum deja alaari be gaddani am nda inde WhatsApp mai GB WhatsApp Pro mitami alaari hanga on de ngam naftirta hanga on dernier version jota mitami alaari GB WhatsApp Pro be do windi inde mai rande do GB WhatsApp Pro to don lawol ko ngono to kata ngara ndara exemple mai ngado jota mi yami nastander gotel der WhatsApp jam do dum GB WhatsApp minasti ha mi nastander WhatsApp de WhatsApp am ko acuna sa WhatsApp ngel to mi nastani WhatsApp do jota do dum WhatsApp Messenger mi naftirta jota to marayno haaje ha mi nasta do majum wari memi ha do to butaton kon mitami alaari to marano mema do makon mi wari min nasti parametre man toujours do mi wari min nasti ha mi nasti no mai do mi wari min nasti info de l'application mitami on dari dum waddani am daddum do mitami on dari da inde mai do exemple man ha mi wada non mitami on dari da inde mai WhatsApp Messenger mitami on dari boddum daddum WhatsApp Messenger to don lawol ngol tokkata alara de WhatsApp de ngala ngana naftira fu to dum Messenger to dum yo WhatsApp to dum WhatsApp business to dum WhatsApp DGB ko WhatsApp fuat ko WhatsApp plus e ko nandi be majum don lawol ko non tokkata de kala WhatsApp ngana naftira fu alara de dum de qualité WhatsApp ngana naftira der WhatsApp jimada mi tam mi pami sakirabe to don de pamarum tindinore ne mi accu ngara mi tindinen banta mi matini en WhatsApp e ngamari option ji fere jotta bay sam exemple didi padi do mara de tindinore maji ko nafu maji to nasana parametre do ndadi compte to nasana do compte dum mari kujeji fere kala goto fu dabbita tindinore to mi warano nasa discussion do ma ko dum fu be nafu maji do dabbita tindinore to mi warano min nasta kala ha mi nasti fu an kam mi tammi pami dum don mari de nafu heba pamen ko dum hutinirte aman to min ngadi isin video ji mai do min gi on dara idi on paalaki on gatta commentary on kolla min di pottani on min ngeke yo basse comme si on andi kujeji mai fu ko on bukaka on wala haaje tindinoje isin mai do kanju watta on geto min garanta on tindinoje man aman ton mari haaje isin tindinoje mai do minon deni rayi modon bal commentary on biamin min continue tindingo de min gadana en nishar ha do WhatsApp kujeji fere fudi en andano heba anden di ni tam min pami sakirabe gamay do sei jawabu jamol ngol jamden en bi de Antonio Guterres ardani do kautal oni dum bi lesdi toy do godo lesdi toy hakunde lesde tati de limtunoden bi États-Unis be Ethiopie be Portugal gamay do jawabu latidum labdum ma bomeji jawabu latidum sahi Antonio Guterres o godo lesdi Portugal ni tam men pami dede ben windube États-Unis ma bo ben windube Ethiopie mi do matina on keftai dede ben windube Portugal hambe on kefti mi do elo dede kala on ma heftai fu tam mi heftugo jamol ngol tam mi den fe ingo yeso to no mari haaje wodi qualité jamidi maron haaje min dinga posango en bo mbaawi wi ko min on mari haaje min ngada ko jammugo en ko larani hala kaza mi tam mi ndari min jami en ko larani hala ardibe lesde hala kabi lesde man bo capital ji lesde ko nandi be majum hala fijobe ballon ko ardani be ballon may ko nandi be majum min jami fere to wodi jami qualité jamidi maron haaje bo min jama en min pose sin question ji maydo on baway windango min toujours les babal commentary maydo nane mako maton haaje fu minon Jaingol Placo TV kanjum min kabdata min giya min gaddani en ni tam min pami sakirabe ngam maydo on jarama dum derrawo modon Adamu Haruna sey ngadon munyal video men gol juuti sedda sey ton potti haade de tindinore taminde warugo yeso assalamu alaikum